Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Idem. Ih, muna radio. Asli. Ça va bien? Ada kampe. Mi haali mi lewol ndeje. Hala, o haalde. Ça va? Ça va asli. Wayni mi yi. Muɗen ɗo o dem wayi Aɗa kuula kam. Zeyna machallah. Ça va a macci kam de. Ala maccani man nan famata ha biddi tan. Ko woni na ko man wayni yiɗen moyde na de. Nda waɗa en tan. Jom ha feew. Koƴƴere ma. Ndi ndu ɗum tomi Wayni kam wayni haali inde nde noon. Accere woni haali inde nde. ala wona ɗum nde koy o haalde nde. Sinon ça va kam? Ça va asli. Aɗa selli? Mona kampe. Wayni mi yi. Ana ɗum ɗo yonta tan. Yonteede. Accere haali yonteede. Kam ko yonteede. on mon ɗum ɗaani. Yen mbaɗa. Ano mbaɗa? Ma jogii ko momono goldine jammaji. Fufkaani. Ala ayoni hamata. Fufkaani ɗi moƴƴaani. Ana ɗinin moƴƴi. Ça va? Ano ça va asli. Aɗa kuula kam. An kam masallah e hokkilimi o fantino illa ɗum toon mbaɗa keɓami ɗum kam min kam Abdou kam yonteede. abdoulahi Woppiɗa dara ko ɓuri ɗum ɗo ɗoyi ni. ngati mbaɗa ko kay so tiggunna majji tan yiittani Ay, ɓe man ɗo tan. a cutta kam de Ay tan mi suuɗaani ma. ala an ka ɗiginama suuɗeni Ay tan mi suuɗaani ma. ala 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 Aɗa nayi ko aduna? so wona jam mi weri yiidem Ɓuri ɗo. kadi mi nani holko haalde yimɓe adunamde namdo ɗo ko Haalde ñin fo tan ko haala. Yimɓe ke kaam tan haa maaya ñin fof ni ala kaala. yimɓe kam ko carrément so nani ñalata saha wala Wona anndi ɗum? ewo degasi noon an abukade nani haare mom jatta Ɗum ko kumba yahata man da aw kaalis kadi. Kono heɓata heɓata e kaalis makko o. ala mi iyalmi kadi min nan dande mo mabɓe tan Kono heɓata e kaalis makko o. ala hende kono ɗo kanko ni wonɗo e wuuro he kanko ñalli wala kanko haala hamalen kanko tan to A wonde tan ko dañi ɗum peut-être non tan mi walla men kam balla mono mabɓe tan ko nande abukade en walla modou faalen ballani mabɓe ɓe Wota Modou Fall aduna acci Modou Fall ɗen ko pawuji ɗi acci Modou Fall e goyre Modou Fall haare wayi woƴama men acci ɗima haar Modou Fall walla men heɓe kawuji en ne ɓana mum ne diso seeɗa tutuma yiɗo ayen mbaɗa leppude moltude matti deftere makko nde waɗi fayidde kene waɗi ganda hoore maɗa yi ceerude oɗo sen noon kam ne moƴƴe e bébé siri oɗo sen mi dañanamo ɗum sawre weɗo jawe e ngoɗo jaw fof ɗeɗo jawe e ɗeɗo pekki wuro bébé siri dañi ɗumana ɗum ɗon e yuɗno fi ɗum ɗo so waɗi ɗum kadi o ɓeydoto laptude no hanniri ni mi sonno mum sallah jogi inchallah yappade muskiji neno deftere waɗi gueɗe kewɗe fayida noon so Allah jaɓi sornomo ɗiɗo simi mi wannamo commande Dubaï. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gaɗaga Alsey cam no mbaɗɗa no mbaɗɗa tan aɗa selli aɗa selli no galle ko mawɗum tan jam tan woni ni ko en mawɗum jetti Allah machallah bisimilla ko mawɗum e Bisimilla. ba alhamdulillah bisimilla no mbaɗɗa tamben mawɗum alhamdulillah wona deydi wallahi ko mawɗum alhamdulillah an mbawɗiɗiɗi de kadi mbawɗum wallahi an joni de wuuro ngo fof wayruma ko ngade wuri min ganda wuuro nuɗɗinde min ganda ko halwa naɗɗa wallahi an waynade halwa de mi natani halwani ko wuro Abou Thiam ha sa heewi koyɗe ɓe mbiya wuro gujjuren sa resti tranquille ɓe mbiya wuro kuɗaɗen a watade yimɓe ala waddade ko a watade yimɓe wuro ngo fof wonti ko abukade min joni so yaade ɓuureji ñalawma jamma mi monso mi yaha jam en tout cas de ne hulɓinina ha ɗemgal moƴƴani kam andi yimɓe kala tan no wallahi wallahi ko mbiyata ko wallahi yimɓe ɓe hay goto wawa hadde ɓe haalde gonga ɓe kaalat tan sa waɗi ko moƴƴi ɓe kaalat wallahi sirti ñande mbaɗɗa ko boni sa waɗi ko boni ko yawi wala jaati ko waɗi ko boni ko aɓe keppa ɗum koyen laaɓi sidi tam aɓe bisimilla keppa mba alhamdulillah bisimilla ma wona aɗa selli kam wallahi ko mawɗum jetti Allah kay so mbadidiri te machallah ko mawɗum alhamdulillah ko mawɗum kay jam tan ni tan nani deeƴa kam ko mawɗum ko eyi yo yaaru yeeso alhamdulillah yo Allah ɓeydu jaam amin amin yo Allah ɓeydu moƴƴere amin amin sidi tam yo Allah ɓeydu kadi tinnare amin. tawna ɗum e nde woni tan ko tinnare Ko gonga. eɗo so tinnima tan Allah wallat wallahi yo Allah hokkune tinnore amin amin ya rabbi jahi rasul amin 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 bon min noon ko jaam addunomi ga yen jooɗo kono jaam suuduma Khadija eyi kanko de nelnomi ga kadi guɗi wallahi wonama jaam suuduma wallahi kanko wino yomi argami tinno saabu Allah yomi argami yiima min saabu Allah ala hen min hayso wona hay hunde eɗen poti yinirde eɗen poti yewtude par ce que an woni min woni an ɗum kadi hunde ɓoyde maɗa hayso waɗi yolde hakkude en kumpodiɗi walla en majjidirino e gueɗe aduna tan kono kam komin ko wona hannde wadde noon so neli kam e ma e fodde kadi ko nelimi e ma ko mi wallinta ɗum ladde e tawno o haal ha o watti wayde ha jurmi momi min gonmi e wayde sabu Allah no haala ka way yurminade
no haala kay way hulɓinaade no haala kay way muusde wallahi wona gaajade par ce que o wimi an resimo oɗon jogdi sukaaɓe a woppimo a woppi gallo a harminimo mbaɗa kono karmin ɗum no mbaɗa kono karmin ɗo galle te sukaaɓe ma nan ɗon sa woppi galle noon galle mo ganduɗa hoorema ko galle ma an jeeyi a woppi galle joom suudu ma nan ɗon a woppi galle sukaaɓe ma nan ɗon omo jogontoma galle o wi noon omo ñaagorima sabu Allah garta e galle o yima sukaaɓe ma jiima no way fof woto majjoyi woto woɗɗoyi par ce que a yeehi a woɗɗi no feewi omo yiɗi a artu hay sinno tawi no manandiɗo noon ha joni a artata kam no gaddanɗa e ni no gonirɗa e galle ni a wawa wonirde noon sibo Allah kam toppito koɓe ñaami koɓe jaggi kadi min hooram ko ɗum jinmi ñaagade mo toppitonoɓe koɓe ñaami koɓe jari ɗum so dañama tan alhamdulillah rabbil alamin Allah wasdemo fawde makko fawde ma guite nde ɗum ene wawi seɓal kono so tawi tan ko ñaame ala ko yare ala ko probléme ɓe ñaagorima noon sabu Allah min hooram mbeɗe ñaagorima sabu Allah tinno rutto e galle mi anda holko honma mi anda holto gonɗa mi anda ɗo nuɗɗinɗa mi anda holko gonɗa e dow mum mi anda kono sinno ko sagam kala ko wawi wonde heƴmi hen galle ma o jiɗɗi galle ma o jiɗɗa yiide galle ma woni fofof ma woni teddugal ma woni manore ma woni janggo ma ko galle ma goɗɗum ko mbawɗa yiide fof ne ko mbawɗa e natinde hen fof koto wasa natinde kono kam woto woppu galle ma ha laaɓa piɗɗa juuɗe ha laaɓa ala ɗum ɓurti haaɗi lamɗam no feewi ko ɗum noon wonno garmi ga min hooram jinmi ɓeydi werdade hen konngulam tan ya tinno dutto galle hay sinno tawini wonko jagguɗa ga ko tiidma wonko joguiɗa ga ko tiidma waddu hen gallo hay so wona ñande fof saa fof yaato kadi toppitonoɓe koɓe ñaami koɓe jaɓi soodama ko sakel ma maaro mbaɗa ɗum walla biɗiguel ma neba mbaɗa ɗum guitta wettiraɓe seeɗa mbiyaɓe jaggue ɗum jaare jeere hay sinno ko yaabu en taskon kon ɓe mbaɗa hen ɓe gara ɓe mbaɗa ɗum ɗo maɓɓe walla jamma ɓe mbaɗa gosi maɓɓe ɓe gara hay ɗum ɓuuri semborde tan galle wasa tan defede wasa huɓɓede foore wasa huɓɓude muusi yiɗe heɓi aɗani nouvelle kola par ce que woni yiɗo ɗum tagi haalani ala acci kam de wallahi ɓe accani ala acci kam sa accani ha fahe kuma kumba ana ñalla yaade mbaɗa yaade acci a hirtan ɗo goppa ɗum taga wanande ɓe accini mumna somi yahani moƴƴerani tinani somi tinata ngara gasaji mbiyata o mumna mumo a wadde o ɗum noon makko so an oɗo dalanjeeri wallahi appartement no wurno woni ɗo anno foto yoɓat ɗo en chaque fin de mois walla mi 200 000 ha dawde nayi minanaade wallahi Allah mini wonno 200 mino wuudi jibinan ko anda 200 jabarnay ujunere an ɗum kam andu 200 000 mbeɗa andu ɗum de Allah mi seedi 200 000 o waɗa ɗo chaque fin du mois retiɗo ɓe kumaɗam 500 000 a yaa noon fadami ar an haalama haade 500 000 ko jam wala an haalama fattami haalama an ko faale ni ko mbiyima capannanayi ujunere am kalis waɗema hay ma ittude hay ko noko sir tan mbiya tan noon mbi nena mo wona capannay ujunere ko su kalis o abu kalis haji mbiyeɗa gasi 200 000 chaque fin du mois yoɓata logement oɗo en plus an ka yuma ko doonima heɓe i ɗum ɓoyi kumaɗam 500 000 ziɓoɗo kadi ko comtiɗi garani jahataɗi garani holko heddi ko heddi kadi ɗum jikno ɗo galle mi yeehi gallo galle holko heddi kadi mi jogino galle makko wonno konko ɗi ko defno yeehi ɗum tawi Dakar to mbaɗa ɗum wudiniri jaw yeeyi kanko mawɗo noon mawɗo renete Dakar ne ɓuuɓi Fuuta ne wuɗi chaque koɗɗo wadde yatema no yettuɓe makko de yante a yarana mbaɗa lerde leppude yaro kamanɗe mbaɗani min mbaɗani yanne dan eyo an kina dari walla ɓe secret ma he hay secret goto jogay a jogui hay fani doucement e ala probléme eywa jarama merci wasa woni ɗo ala wettano hanselaɓe he sala jeni ok merci merci ceeɗe kon taw ko salime inde ɗon tan haaltaro ihi ini acca kumba ndewi jigi oɗo kumba jam kumba ñamaw taw kumba jamma pende ñamaw kumba yahat ala ko wawata ala ko ñallata waɗani kam jam ko ete 5 ɓe mbiyete par ce que kumba ko seyɗani kumba ha ko yiyani ɗum kam boyi ɗum wonno koyde Seydi Thiam ko ni foti wonde enen ko enen muddi leydi mucciɗi murtoon ko gila hanki to hande ara seri nden ko galleji e golle wallahi en majjotiraɓe waɗi so goto e meɗen nelama e goɗɗo ɗo jogo hen cofta jogo hen cofta wallahi mami haalan noon kadiji ko min resimi neɗɗo resta debbo muɗum duuɓi sappo e quelque duuɓi nogas wiya anda ɗum mbeɗa andi kadiji no feewi
ko penowo ko naafiki ko mbiɗa o aɗa anndi ɓuri hamnade e yimɓe fof waden endude ay new ay kadi ndew jona woyde fof woya o woya ha goya no mbiɗa joni wadde o woyni kam woya ha woynuma wallahi te tawana ndewi mum ko enɗo ha bo kadi te min ko balle ñande nde to wona hay balɗe sappo e joyi bitik baba jam waɗi jammi gadi woni sakuji maaro e bidon ne fof ɗum ujunnaje sappo min mbaɗe dépense o amma noon heɓde galle to ko kanko riyimi ɗon abou diam gorko mbarude ma funte gorko ma funte wallahi ma funte gorko fortetake tan duɗe e jeyge ala ɗum sappabo mboɗo ummoɗo joni tan taw mboɗo anni yaade galle to mi miijo o tan mi jotto nde taw ɗon dañata toon beelama somi natti galle tan koye jeyge koye funta no fawremi ala ɗum sappabo duko jamma duko ñalawma ala te duko jamma kam ɓe mbisi yimɓe kasi lelima ene usta balɗe gorko wallahi mi yiiɗa balɗe gusto awɗan min mi yiiɗa yaade duko hay ñalawma sappabo saka noon jamma min mi yiiɗa yaade joni kadi jiiɗi ko wardimi sa yi mbiyam mi ma yan taw ko ɗo ngolmi to banggue ñamde yo ñam maaro ko min mi ñametake yo ñam maaro ko ene bam ɗam yo ñam sukaɓe ko sukaɓam sa yimi hay sukaɓe añtiɓe ko sababude makko nde tawno kala ko nagge ñaami ko ɗum ñande muynata no debbo o e fof ko noon sukaɓe mum wayata wallahi te ko on naafi ko mon ɓitti hakkude sukaɓe somi yalti galle o nodda sukaɓe ɓamon ko kangaɗo ɓamon ko kuɗaɗo ɓamon rewe rewɓe min rewi tadi noon wiyatani o wiyata komi bonɗoma Allah bonni ndemi koye rew mboɗo fija inde fof bonni kadi je mboɗo yiɗi mo sa yi hande mo waɗa e galle he ko mboɗo yiɗi wona somi serino yaha sa yi mi serata ko mboɗo yiɗi kono noon mi yiɗano wayni kadi gueɗel ɗimen guel mbiyama kadi yo loototo debbo yo looto kay o lootako yo ɓoɗo nafɗe mum debbo oto fakko jodomaji aw jaɓe to kaldumaji ɓoɗi ana woɗɗi de hawammo no ala woɗɗi ay sundusemine so jamma so uddi pindami koye mabɓo ala kal sa nana woɗɗi annana ay no natirta e nguni ni guettode ko noon ay mi jeta kawrata e makko boole mo fajjine mo ɓoori jon jomɗu ɓen oto yiwi sundude abou kadi de ko mum ko mi wawa haaldude ɗum Allah jarama noon a jarama sa yini mbiyam ɓawo jaggo toon mbala misalla kadi mi waɗa ɗo boni mi waɗa kadi ɗo lammi ala mi waɗa ɗo haaji nokku mami haalammo debbo mo ganduɗa buutaki baataki saƴani ɓuurani haalamma min yo haalammo hoore makko yo wattu ñawdalla makko morotako ko jiiɗal fof koye noruti mami wimo janggo yo wattu ñawdalla makko ko toon mbalala te ɗum ɗo ko sukaɓe ɓe mbiyata jaljali ko owonta ala oy koto sagati ni ala ɗum seppa o ɓe wonde sagata goto sa yeeyi mo ɓawo janggo so Allah jaaɓi mi andi wanma artude galle ala galle o gallaki galle ko debbo galle ko debbo so yi kam tan o termino anka kan ɗum ɗo ɗum c'est pas bon ɗum yiwat gorko ala ɗum men haalamo ɗum yiwat gorko te haqqima mawɗo joni o renni kam mum so daari kam joni jeeta ko yesso ngo ɓawlo kurma mbimo min de komin jibinma so metti komin jibinma ala ko mbawɗa e mo wiyata ɓayde wallahi gon watti joni ko somin kawri baje ko ni watta becce ɗe enen ɗumen te becce ma ɗe ƴetto ene holluma wonko ene wonko wawi woni sagat te yetti koye mbaw kam ko abou diam Allah jarama noon mi weltima Allah jokku wallahi mi weltima ay somi arama mi famata ɗum ɗo sino ɗo haadimi tan mi deƴƴir noon tan ma wima ka criminel ka kefe ɗum naggam mima an ɗon toon powantemaɓe kono tawɗa haani kam ko ganduɗa ko kadi saɗede ala machallah mami yimo noon kadi mi haalantama ko wodani wallahi ko debbam de ƴaman momidi a tini kono ko après ko donc ko yiddam nawno me makko wallahi kono noon ko ndinowe makko mi tawa ɗum makko min kitaw ɗum makko min keeɓ ɗum makko debbo kadi yo debbino ene mbaɗa wade fof les gorko ma debbinoɗa ndeeja gorko ma jiima e makko kono ɗo joni galle o komi gorko ko gorko somi naati galle o saha somi ɓoorima mi ñurima kaburo ɓooro ñoro ala ɗum moƴƴani ɗan gurdam moƴƴani gar min gara jasa jikki ɗan gurdam moƴƴani ko muƴƴi jibintake ɗon te ene ara saha gorko ene joole tan bonnude ɓesgu muɗum gorko ene ara saha tan joole bonnude ɓesgu muɗum holno bonnirta debbo ma aɗa andi wonko jogani ma walla wonko ɗumin ma fayayi muɗum salon
mbaɗa mum pette goɓɓe ha keɓa ɗum kala ɓiɗɗo jibinaɗo wonto criminel wonta ko asante ɓen mbatta addu kalɓe wallahi mi anda saɗa andi ɓen mbeɗa andi ɓen jibinta ɗon neɗɗo ko kala ko gon ɓen ko noon keɓira voilà debbo noon kala no ganduɗa hoore maɗa wawi mettirde hakkude moɗo wawi ɗumininde funtu belo ha keɓa haqqille mum sa heeɓi haqqille mum gonta e mum sa ɗo heeɓi haqqille mum mbaɗano mbaɗi min goppa kono wona wonde mum tan ne jibina boɗe eyyi d' accord joni kam mi faami situation o cam hami yiyamo noon a jarama somi yimo mamin kalda directement ka yaadno kalnamo haalamo wimo yo par tuɗum yo ɗumen ɗum ɓawa janggo mi ara toon so ala tuura mi nelda mo mi maayi d' accord moƴƴi seydi sa ɗo ka moƴƴi a jarama vraiment ka mi weltima no fewi sa hoɗa toujours ngo walla mi weltima jarama merci Sow merci waay jarama ko noon de jarama abou bela fende ko mori cam jol jamal walli amadde ɗo wallay ko giɗo giɗanki taw hande arani ko noon bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɗo dal debbo dal sa ronkani debbo dal ko debbo woni galle sa ronkani dañ debbo moƴƴo ha mi wari gorko e aduna e oɗo aduna fof ko jungo dañde debbo moƴƴo par ce que debbo moƴƴo ko kañum tan woni galle sa dañani woto mbaɗa jibinta kadi ko sukaɓe kadi ɓe dewani lawol yo Allah faamu yo Allah dañi mi yaha nder ƴeewa heblade mi ƴeewa tan no préparé mi yaha suudu makko jamma ba